combat hakkunde Amdi Moustapha Tine Di Tapha Tine e Oumar Sako alliance Balla Gaye. Combat o non ko combat empereur. Ɓe ganda empereur ɓe, empereur ko kañum ɓuri towde e roi. On couronne non ina wayno ko famille Abdoulaziz Ale Ndiaye en mbaɗi ɗum créé, mbi wonde ko innovation e nder lamba. Mayen kal haala Albourakh Events woni Abdoulaziz Ndiaye en nde tawno ko kanko wonno promoteur, jonnon ko Baye Ndiaye o ardini. Mayen kal aussi e haala CNG nde tawno eɗen gandi fof nde gueɗe ɗe jaari nde sifori waɗi koye jeese men, kadi aussi eɗen mbaɗa suivre actualité no feewi par rapport e kala fannu, so tawi koto banggue sport walla so tawi koto banggue politique ha e gueɗe goɗɗe. ɗum noon ma en gar hen e ɗemgal niniwal ngal, ma wood ko fans Balla Gaye walla ko fans Tapha Tine combat o no yarini ene weeli ɗum walla ne metti ɗum, taw aussi anda exactement won ñooxe ñooxe gonɗe hen. Won wiɓe wonde est ce que wona avance mo Tapha Tine totta o ko sadak mo Balla Gaye fonno yaltinde, nde tawno Balla Gaye yimɓeɓe fof no gandi wonde ko mbir Abdoul Aziz Ale Ndiaye ko kañum woni ménageur mum, ko kañum jogui gueɗe mum fof no fotiri, nde tawno Balla Gaye o hoore mum ngol o lawol ngembi koye suudu yummum Abdoul Aziz Ale Ndiaye, ko toon o ummi o fayi stade. Won wiɓe ala Tapha Tine koko huuli Balla Gaye nde tawno Tapha Tine Balla koko nappi ɗum, nde tawno o liɓimo e mbaɓɓat, o liɓimo aussi e joom arène, ngol ɗo lawol ko ɗo rewno ɗo ko ɗon tan woni ɗo reftata, nde tawno ko bataille psychologique ko hen Balla watta mo éliminé. ɗum fof e wade noon inchallah bandiraɓe, goto hen fof ne jogui hen yiyande, ɗeɗo gueɗe fof ene mbawi wodde. Ko ardi fof Tapha Tine ina wayno koko jinga e nder kaɗo lamba, hay sino so tawi wonde ɗo jogui kulhuli e Balla Gaye, nde tawno enen en mbawa wiide wonde oɗo mbir ko mbir men, ko enen jeyda e nder nokku goto woni Guédiawaye, enen jeeyi Albourakh Events, ko enen goni promoteur uji ɗi e nder oɗon tuma, ko enen ittata koppareje men million ngaji men eɗen mbaɗa hen, ko enen jogui sponsor uji men. Wadde noon ça veut dire wonde ko defanede ha ɓenda walla juɗanede ha ɓenda fawne e sur le plat wiye wonde ar ñam. Ko ɗum woni ko hepti hakkude Balla Gaye e Tapha Tine. Joni noon so tawi en garti par exemple e empereur, beele cippiraɗo ha jogui 6 défaites walla ummiɗo e défaite dañi victoire, ene wawi wonde o dosi e roi des arènes, walla ala wawa wonde e nder oɗon tuma. Kadi tegen wiide wonde eɗen joofo CNG wonko gandanɗa hoorema, so tawi wonde neɗɗo ardima wiyama wonde ko kañum huufi tout ce qui est lamba, normalement won darne ɗo foti darrade, par ce que eɗen gandi roi des arènes biyeteɗo onde ko Modou Lo o waɗaka reconnaître CNG wonno reconnaître roi des arènes ko guilay temps Manga 2, ko ɗon ɓe natti wadde reconnaître roi des arènes. Tyson woni roi des arènes, Balla Gaye woni roi des arènes, Eumeu Sène woni roi des arènes, Bombardier woni roi des arènes, ha hande ko Modou Lo jogui roi des arènes o. Kono ɓen fof ne goni roi des arènes nde empereur waɗaka créé, polémique ala. Kono hande wonti wonde ko Modou Xaragne Lo mo gandanɗa hoorema hande ko kañum jogui couronne o, te kadi aussi yalteriɓe ɗo sikkano nde tawno jaggude Ama on mo ganduɗa hoorema kañum woni Ama Baldé liɓa ɗum, jagga kadi aussi on mo ganduɗa hoorema ko kañum woni Boy Niang liɓa ɗum e takkusan mo gandanɗa hoorema hunde fof leri limnoɗo Balla Gaye o ko on woni mo jagguɗa liɓɗa. Te kadi aussi duttoɗa mbiya wonde an hankanti a sohlani revanche, ko sukaɓe aroyoɓe kañumen ko dokkata sens, ɗum tagui wonde combat makko e Siteu bientôt dans 3 mois. Mi sippirta aussi e Balla Gaye yumma koye hoore mum darima wi noon, Aziz Ndiaye kañumne wi wonde haadi mi ñamani e lahal he, alay saago mi herƴina. ɗum woni ko population Sénégal o haalata, wi wonde eɓe kewide wonde Aziz Ndiaye vraiment o woni koye habnade Modou Lo par rapport aussi e couronne mum o. Ko ɗum saabi o addi couronne empereur. Ko tagui couronne empereur waɗaka hakkude Gris Bordeaux e Boy Niang, ne tawno wonde ko kamɓe kongi oɗon combat.
ɓe mbaɗa ɗum contre Balla Gaye e Tapha Tine, ça veut dire wonde Tapha Tine ɓe nanni ɗum e nder mbuus eɓe kaɓɓi ha tiiɗi, eɓe ngandi wonde so tawi combat o waɗi koɓe kalata ko fof artata koye dow maɓɓe walla artata koye dow mbir maɓɓe haɓe dokka ɗum woni certain niveau woni Fawzeyni Balla Gaye. Ko ɗum saabi ɓe mbi wonde kala liɓɗo ene totte sa woni empereur a tottamo couronne a tottamo aussi ceinture o, non seulement wona tan e inde haɗo ɗon comme no roi des arènes ni wiyede roi des arènes ene weeli ko an huufi mbiruji fof, kono noon a jogoto mbuñaari ko fotine lebbi jeegom lewru hen fof aɗa yoɓe 1.500.000 liɓaɗo aussi e nder lebbi jeegom fof omo yoɓe hen 500.000 hatta sponsor uji ene dusamo e nder oɗon fannu, eywa omo heɓa ration makko ha timma kanko liɓɗo o. Ration ko fotine 200.000 aɗa heɓa ɗum sakuji maaro hay bidongaji diwlin hay ko nandi hen. Aywa joni noon Allah waɗi mbir maɓɓe liɓi, mbir maɓɓe liɓi joni noon CNG min wonko mi famani ɗum, est ce que wona CNG woniri ɗo tan ko tekkinde posuji men ne tawno eɗen gandi mbiruji kewɗi eɓe mbaɗa ɗumen sanction ngaji e nder combat ji ɗi, so tawi wonde heure moɓe totorno o so tawi leeli ene wayno minute hen fof 10.000 francs ene itte e nder cachet ma. Minute hen fof so tawi heure o yonti minute hen fof mo tarduɗon 10.000 francs ene itte e nder cachet ma, won mbiruji fodde 1 million et quelque avertissement fof aussi wonko ittere e nder cachet ma. Joni noon e nder ɗum ɗon fof so tawi wonde ɓe mbaɗa ɗum ko gonga ko règlement wi noon, kamɓene aussi ɓe potani wiide wonde e sa fami eɓe jalkita règlement o ne tawno eɗen gandi changement koko waɗi e nder régime oɗo keso garɗo, ɓe mbi wonde ne wano ni natti wade noon lamba fof hankanti mbiruji mawɗi ɗi waɗi combat mawɗo o yataw 19h30 jomumen jaggodiri arbitre o sifli, so yawti ɗum ɗon ɓe garittu ɓe mbaɗa disqualifié mbeur lelɗo parde o. ɗum noon en jii ɓe mbino ko 19h30 kaɗo lamba ene wayno ko 19h50 et quelque presque 20h nden woni ne mbiruji ɗi tigui rigui jaggodiri. ɗum ɗon tan ko wonde incompétent par ce que eɗen gandi règlement haysino koye nder football so tawi ɓe mbi coup d'envoi o watta ko 19h gasata ko heure naggam tawra ko eɓe gacci hen temps additionnel eɓe gacci hen aussi prolongation e fof heure moɓe mbi o tel parat par ce que règlement o wi noon. mais kamɓe noon en tant que anduɓe lamba wayno Birasène kanko ardi Birasène ko kañum ardi CNG aɗa andi lamba aɗa humpiti ɗum so tawi on jooɗima kon joom hakkillaji oɗon gandi lamba yarata, mais pourquoi pas o mbaɗa hen prolongation ngaji so tawi wonde o mbi ko combat aji gaɗani ɗi ko kañumen ɓurata juuti, mbaɗa hen prolongation ha tel certes ko mbiyan wonde aha haadi ko noon 21h yataw lamba ka gasi, ande kam aha 20h de jomum ene mbawi jaggodirde walla 20h30 kono ɗum ɗo dans ce cas ko addude loi mum wadde aussi violé loi mum duttoɗa aussi mbiya mbiruji ɗi e nder ɗum kala mo rewani lawol aɗa waɗa appliquer la règle. C'est vraiment honteux parce que CNG mi anda ko ɓe mbawa wadde assumer responsabilité ji mabɓe, mi anda on ji hay tournement CEDEAO bannoɗo ɗo ñande no en tant que Sénégal ne lamba fotiri hen ni communication poɗɗo waɗede no ala hen ha Mody Mbaye en jaltina kala hay goto tinani min mi wat jekki ren jiiɓe ɗum e nder internet ɗum wondi ko wona lawol te kadi aussi holko tagui famille ene yahana waɗa créé couronne mum ene adda taw CNG nanɗo CNG so tawi wonde wi wonde lamba ka wonne woori eywa roi des arènes waɗa ko reconnaître e nder oɗon tuma so woɗɓe gaddi couronne o normalement eɓe poti wawde reglude gueɗe ɗe foof soit que ko empereur ɓe mbaɗata reconnaître walla soit que ɓe mbaɗa reconnaître empereur o e roi des arènes o, kono kam yo wot ko ɓe mbaɗi hen reconnaître ha telle sorte que kamɓene ko natata e nder jeybaji maɓɓe ko en tant que tel tawno wawa jibinande un mbeur mo gandanɗa hoorema aussi keɓɗo oɗon titre. kono ala Birasène ne Aziz waɗi innovation oɗo e yalti wonde ko wiya ɗum vraiment omo waɗa hen félicité Aziz ɗum ko innovation par ce que ko hunde mawde naggam taw alors que aussi koto maɓɓe fof fonno adorade mais en jeyani ɗum noon bandiraɓe c'est ça par ce que ko analyse tokoso mo joguiɗen hen tan ko heddi ko noon ko namdal Tapha Tine juuɗe ɗe koko jagga walla jaggaka walla ala Tapha Tine koko huuli Balla Gaye. Tapha Tine mo gandanɗa hoorema yimɓe fof no gandi wonde ko puncheur ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema bawɗo womre kono somo sippire Balla Gaye wayata kono juɗɗe koko jaggani ɗum noon est ce que Tapha Tine koko hamna e nder kaɗo lamba walla ala.